السلام عليكم. هندي كالتن كهالا نيامتي سكر ولا نيامير سكر بهون سكر بوت نيامير. تن كالي هال نيامير سكر بنون فوت فود داد وكيل شوكلينجل نجيبنا وفود دوت قسم يوما. إن واسي أنوان فد توبتين دو فاري كلا ليمب إن واسي سكر يو موينين ولا تيجو يو موينين هاي تور أوني دوبي wala lebbi jeegom don non lebbi jeegom bi nder lebbi jeegom bi fof o fotani nyamde hay dar goddum o fotani yarde hay dar goddum foti tan ko ettude kosam yumma dum ko sabi dum tan ko wonde kosam yumma en wadi kala ko cukulengel sohle en wadi ndiyam en wadi ko wiyete proteinaji en wadi ko wiyete glycide wadi ko wiyete vitaminoji donc dum tan o wawata ettudi dum o foti ettudi so to wi noni o yihi ha o yettima dubi bien lebbi jeegom don non dum foti yaw neede fere wonde dum sabi dum wonde kosam yumo dam natti timmudema wala natti hokkudema ko sohli ko e so gummi mi don non ene poti andudi wonde eɗon ñameele poɗɗon addude so heɓi lebbi jeegom fotaani wonde ñameele tan mo mbiyen mélange ten tan wona noon foti yaarude no foti ene jogii no foti yaarude holno foti yaarude foti yaarude waɗi ñameele en potaani hokkude ɗum waɗi ñameele poɗɗen teddinde poɗɗen teddinde ɗon noon o wiyetee ɓikkon leɗɗe woni fruit et légume ene waɗi noon ene wasiya kadi e gadanol hokkude cukalel ngel ñamde wonde to wona kosam oto men mbiyen mélange de ñamere kewde dokkata ko ñamere ñamde goto mbiyen si mi hokki yeru mbiyen carotte goto kanu mélange ta kanum goto pewnata aɗa wawi hokkudema hay ɗum saɗa hokkamo ñamere ɗe foti wonde ko ñamere wayno ndiyam seeɗa waasa wonde hunde ko tekki par ce que o suwa wawde ƴakkude o suwa wawde dillinde hunuko makko o wawa ƴakkude ko dokkatamo ko donc a wawi hokkudema carotte ɓolo walla dokkama jeyeje ɓolo dokkama patas ga donc hoto mélange ɗum hokku ɗum koma hokkimo e bottare carotte janggo garta e bottare kadi dokkam patas o janggo garta batayse non noon ha jomum noon wowa ñamel ɗe ɗum ɗon waɗi noon kadi ko mbawen andude holɗe ñamel waɗatamo caɗele addantamo caɗele ɗum ɗon noon sen duttitima e ko wiyete komo kewɗen wadde ko nande ruy en donc cuɗel ngel so dokkamo dokkemo ruy to waɗi ko ingrédient goto wi woni toko gaweje gawri wotiri woni hen wona gawri mélangeande ha hew ɗon noon ha yetto hedde 8 mois 9 mois ɗon noon 7 mois mbiyen noon 7 mois 8 mois ɗon noon en mbawi fuɗɗade mélange de ɗiɗi ingrédient ɗiɗi eten gawri sanne e feela mélange noon seeɗa so yettima ɗo 9 mois mbaɗen hen maaro non noon ɗum ɗo fof saabi ɗum ko wawde ha ganden enen holko wawi addande cukalel ngel allergie enen ganden ɗum no fewi donc so yiya yettima ɗon kono hoto jejjite so tawi heeɓi lebbi jeegom firtani kosam yummoɗam ene poti dartinde ɗum ene poti continde ɗum ɗo ha wiye o jogui ko duuɓi ɗiɗi ha ɗo heeɓa duuɓi ɗiɗi ɗon noon mbawi dartinde ɗum ewa ene waɗi goɗɗum kadi e ko fati ñamen sukaɓe cukalel fuɗɗima so fuɗɗima tan wawde haalde seeɗa namdoto sukaɓe men ɓe kewi namdade ko ñamere kewɗe sukar ko nande juji en ga ko sorti boutique chips uji ɗum ɗon yimɓe poti renta ɗum no fewi ha yimɓe nowoɓe sukaɓe mum hen to henne to jardin d' enfant ji walla école aji ene kewi mbiyen hokkude sukaɓe mumen ñamere kewɗe sukar walla ñamere kewɗe lamdam walla ñamere ga kewɗe ko wiyete mbiyen nebameje mo cellani ɗum ɗon yimɓe foof poti toppita ɗum poti wattude hakkille wonde cukalel ko ñamte ko dokketen ɗum en yaaha jardin walla janggo yaha ɗum ɗon ene woni fotani wonde fotani wonde poɗɗen ko hokkuden ñamde sellude
o faati ikon ledde wala kosame so enen tirum dum ben burata dum don burata mujjude e cellal mum donc gande kam kalko cugulgel way nyam en burti ene manki wala ene foot yeto ke cellal mudum yeto ke bandu mudum dum wadi dum sabi neddo foot foot topitade o faati e cellal bandu mum foot topitade o faati e cellal nyamdu mum donc topide sukarde mo nyamirto mo hanirto ni. Terima kasih.